Bismillahirrahmanirrahim. Eɗen kala ɗo henne kulle sappo natoje aljanna. Gando biyeteɗo Imamu Muqatil o haali o wi ɗeɗo kulle de ina nata aljanna. Ngeloba annabi Salih alayhi salatu wassalam e ngari annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam de hottirno malaikaji. E jawdi annabi Ismaila alayhi salatu wassalam hono ndi sotirno cottigo kirse muɗum. E nagge annabi Musa on wiwaɓe nagge bani Israila en. Allah haalno nagge nge e Qur'ana woni suratul Baqara yinirange nagge nge mbiyanoɓe kirsu. E lingu mon nongu annabi Yunus bun Matta alayhi salatu wassalam. E mbabba mbaɗɗinnoba Uzairu suyama Uzairu won wiɓe ko annabi won wiɓe o wona annabi on Uzairu mbo Allah warno duuɓi temedere kadi wurtini ɗum. E korndollu annabi Suleyman bun Dawuda. E Hudhuda Balqis eɗen gandi ko lamɗo wonno caggadu annabi Suleyman resimo wiyama kadi ko Hudhuda Suleyman. E rawandu wiyeteɓe ashabul kahfi sagataɓe nannoɓe e wimbalo Allah wari ɓe toon duuɓi 300 pawɗi. E rawandu renannondu e ndum ɗon rawandu. Sappo ɓijo o wiyama ko ngeloba Muhammad alayhi salatu wassalam won wiɓe kadi ko mburagu mbaɗɗinnogu Muhammad sallallahu alayhi wasallam jammañande royra ngam faade to Allah. Ɗeɗo kulle sappo woni kaalaɗe kamen jogori nadde aljanna.